Hade mi yaade gurdu ko ɗaaniiɗo garɗo e aduna woni koɗo suka heen mawɗo heen ko jilliiɗo ñawli hiiri jengi ka koto gilli ngalu ɓesngu falotaako galo gando lamne miskine calotaako hade mi yaade yo jam ɓeydo yaaji fof yo feew ɓiɓɓe leydi gonno gooto hade mi yaade mi ñaaguima yaafuya mo mbimi mo mbaɗmi an mi ñaaguima yaafuya ñawɗo mi ñaaguima yo Allah addu afiya no foti yimɓe goynumi no foti mbimi no foti neɗɗo toñmi no foti mbimi ɓe mbanmi ko muusi taw mi teyani no foti mbimi no wayi waade fof mi ñaaguima yaafuya sibu neɗɗo timmani neɗɗo ne juuma ala mo juumata woodi tan ko mo juulata sa ndaari fotam giɗo tinno woto wayam kono miije souvenir hakkunde men giɗam jewte men hanki tinno mbasa yejjidde mbiyena kam famille o mbiɗa yiɗiɓe mbiɗa horsiniɓe te kadi mbiɗa teddiniɓe hade mi yaade mami yirlo makka safa e maro mi juuro suudu kaaba hade mi yaade mi yiɗi yiide oɗon ndendi miijo ndendi diine te ndendi golle jinu ko yiide ɓerɗe fof ne beldi jeese laɓɗe ceer taw ɓerɗe ne beldi jeunesse haɓɓere wootere jam ko enen ndendi winam ɓesgam duwaw mabɓe yoni kam jaba 12 hu allahu yoɓe neldam winam leñol ngol yoɓe ndentu ɓe gona goto sa yiiɗi yiidemi woto woɗɗo somi yeehi woto sikku mi woɗɗi ala ƴeewam ɓernde giɗo ma yitam hen eyyi mi yeehi kono mi nawrani en so tawi won binoɗomi mi yaafima te mi yaafirima ɗum ɓernde lamde ceerno somi yeehi jaam yeesam e caggalam ya salam yo Allah waɗan en jaam somi yeehi haydara mi nawarta te mi anda ko tawayatmi ya Allah kono yo Allah rokku en yaarude sheden la ilaha illallah guru ko ɗaani garu ko koto adam yaade jamɓede yaaji yimɓe kala goto ɓeɗo yaaji o aduna suka moɗo ko jilli guru ko ɗaani garu ko koto adam yaade jamɓede yaaji yimɓe kala goto ɓeɗo yaaji o aduna suka moɗo ko jilli guru ko ɗaani garu ko koto adam yaade jamɓede yaaji yimɓe gono goto ɓeɗo yaaji o aduna suka moɗo ko jilli guru ko ɗaani garu ko koto adam yaade jamɓede yaaji yimɓe gono goto ɓeɗo yaaji o aduna suka moɗo ko jilli adam winam seeɗaɓam ceeɗagal gonga majjata mayata